Bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mun e yettode mun no gonɗon e no gonirɗen oɗon jokki heɗade émission mon Senegaal men nder radio Top FM 97.8 kala subaka dimanche so woni 7h ha wona 10h min ñagani mon Allah kisal hande en jokkat e joljole aduna kala ko joli yo yimɓe joldu hen kala ko joli won hen fambe ɗum anduɓe ɗum 100%, won hen anduɓe ɗum 50%, won hen gandi ɗum ko 2%, won hen ni ɓe ganduɗa tina ni wonko kewi kono wonɓe ganduɗa ene gandi hen hunde wonɓe ganduɗa no haalirte ni ene manki nadde haqqillaji mumen saabu hewɓe hen soko tawi en kaala wonko addanta ɗumen haalde ɓe kaalirta ko saabu Allah ɓe kaalirta ɗum ɗo de ko ni sifori ko ɗo ummi ko ɗo rewi ko ɗo tolni ko ɗo wattidi ñalawma hande o won hen dokkirta yimɓe ko kabaruji beele yo paam kono won hen noon eno kaalirta ko heewi wiyede hande o haalirte ko to banggue politique kala lañƴo tekkina banggue mum ko ɗum saabi yimɓe hewɓe ene mbasa famde ko haalete ko jiɗɗen ko jubbude seeɗa woni coronavirus nde ari ɗo henna nde caɗele ɗe addani yimɓe tampere e firina e basal ngal addani yimɓe koye ɗum hande jiɗɗen jumpude holko saabi ɗum e oɗo saaha yimɓe hewɓe ene nana waɗi noddaɓe e laawol yimɓe hewɓe ene nana waɗi ɓe laawol jaggi sababu nde coronavirus jawtuɗo ɗum noon wonko saabi ɗum bandiraɓe saabi ɗum konde coronavirus naati leydi ndi e on saaha yimɓe pop dañi caɗele yimɓe pop dañi wemre sababu nde rafi mo ganduɗa koko waɗi aduna Allah o pop domine moni kala ene ande hoore muɗum wadde mo kala so ande hoore muɗum moni kala etoto kono dandiri ɓesgu mum ko ɗum saabi e on saaha état Senegaal wi moni kala yo wat ko wawi an andi noon hol banggue gonɗa beele ka demowo beele ka gawowo beele ka gaynako beele ka commerçant beele ka liggotoɗo e laamu kala ɗo mbawɗa wonde leydi ndi ene hatojini yo woot ko ballitɗa ɗum e on saaha ɓiɓɓe leydi ndi moni foof e tolno mum moni foof e hattan mum woodi ko waɗi ene tiiɗi ɓiɗɗo leydi ndi mo waɗani hen haqqe muɗum e on saaha noon wiyama yimɓeɓe foof yo jooɗo moni kala yo yettu won hen yo gustu yimɓe liggotoɓe oto nawannoɗo yimɓe capantato wiye yo naw 15 nawannowo jeetato wiye yo naw 4 waddi noon tampere waɗat to banggue gartam e on saaha Kaalis tolnade e ujunere milliard wiya yo wallite yimɓe ɓe ganduɗa ene jahanno wooda ko keeɓi joni natti hebde yo jomumen yo ballite yo maaro soode ɓeɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi wonɓe ɗo ɓuuri woɗɗude wonko dañanno natti dañji ballite maaro en nebam en e ko yadata hen e gueɗe ɗe ganduɗa ko wayno eau de javel en ko wayno omo en e ko nandi hen e on saaha noon ko addi pop maaro wiyama yo soode maaro waɗa ko commandé pour ɓiɓɓe leydi ndi yaltinama fodde wonde 17 milliard wiya oɗo 17 milliard yo soode maaro tottire ɓiɓɓe leydi ndi ɓe namdi fodde wonde 20 000 tonnes woni ujunnaje 6 tonnes maaro yo adde totte ɗum ɓiɓɓe leydi ndi ko ɗo noon haala ka fuɗɗi bandiraɓe haala ka fuɗɗi ndi yeehi ha coronavirus o ɓenni e on saaha hoorejo leydi ndi yamiri yo witto waɗe ƴeewe beele ngaalu gaddannogu ngu rewi laawol wayi no foti waade wiiteɓe cour de compte ɓen keedi ko e toppitade kala kalfinaɗo ko ɓiɓɓe leydi ndi ndendi ɓe ƴewto beele ko kalfineɗa ko a waɗi hen ko poɗɗa wadde ko a waɗiri no poɗɗa waɗirde ni fodɓe heɓde ɓe keeɓi yehide foti yaade nde eno pamir toon woni cour de compte ɓen ko waɗoɓe ɗin wittoji nde witta tawa maaro ko koko waɗa surfacturation holko woni surfacturation an nenam gonɗo toon e ligue muɗum an mamam gonɗo e karne holko woni surfacturation jaaha cooda mbeewa ujunnaje 2 garta mbiya coɗɗa mbeewa ba ko ujunnaje 4
ɗum woni surfacturation mbaɗa e kayiɗo mbewa bade conmi ɗum ko ujunnaji 4 taw aɗa andi mbewa ba ko ujunnaji 2 jari waddi won ujunnaji 2 goɗɗe ɗe jiɗɗa sakkande feere caggal a wi ko ujunnaji 4 te ko ujunnaji 2 ƴeewa tawa maaro kode ene waɗi surfacturation sabu soɓe ƴeewi 17 milliard jaltinaɗo ɓe pecci ɗum e ujunnaji 6 tonnes ɓe tawi kala kilo maaro hawrata ko ujunnaji 25 e on saha e hoore muɗum maaro ko ene fonno nawede yettoyo yimɓe ɓe taw alda e jobdi sabu transporteur uji mawɗi mbi haade ko coronavirus koko yani e aduna on yani e leydi ndi ken famarɓe doole wadde maaro ko so tawi sodama minen de hamin mbawi wadde camion ngaji amen kala ɗo maaro ko wawi yettoyade min jettunoyi ɗum toon tawa leydi ndi yoɓani minenne ko on banggue min kiidi hennaɓe hen ɓe mbi ala fitti weyi maaro ko soko tawi ene nawe koko yoɓete bandiraɓe ɗo noon namdal darima holko saabi mi wiya mboɗo wawi nawande ɓesgu leydi ndi maaro ko ha yettoyo taw mi yoɓaka haade komi ɓiɗɗo leydi ndi wona koye tampere wona koye fitina mi yoɓaka min jeeyi oto jam holko saabi kalfinaɗo maaro ko wiya ala so tawi maaro ko ene nawe koko yoɓete ko wona ɗum ni ko kaari min dokkata yo naw maaro ko min joɓa ɗum bandiraɓe namdal darima ɗum ɗo ko fitina gadano goɗɗum ko wona ɗum ko ɓooyani ko balɗe 2-3 ɓeɓe ganduɗa ko kañumen goni procureur en halfinaɓe ɗeɗo gueɗe halfinaɓe kañumen goni pôle judiciaire financier halfinaɓe kala ko faati e ngaalu kamɓe jurnitto ɓe ndewa e neɗɗo ɓe ganda o ko halfina ko rewni lawol walla rewnani lawol paamen yimɓe heewɓe nene mbiya ɗiɗo arrestation ngaji ɗeɗo noddaɓe noddi ɗumen ko laamu keso o walla jaggi ɗumen ko laamu keso o walla tuumi ɗumen ko laamu keso o attention bandiraɓe alay sago paamon ɗiɗo wittoji mbaɗama guila président e Macky Sall ena ɗo rapporaji ɗi jeehi ha jettimomo e soɗon taski e on saaha ɗum waɗino duko ha kamɓe halfinanoɓe golle ɗe yo ɓiɓɓe leydi ndi yo kep kaaki munen ɓe mbi kañum de ko dukete ko ɓe mbi ɓuura ni milliard uji jeegom kan haala ɓenni kono e on saaha wonno ɗo ko régime président Macky Sall haala ka leeli ha Allah addi hande oɗo régime caggal hoorejo leydi président Macky Sall haade mum ummade ɗo waɗino goomu mo ganduɗa ɓe goni toppittoɓe ko way noon ko faati e ngaaluji cuuɗaɗi ngaaluji jamfaɗi ɓeɗo ngari nomi ɓe ganduɗa kañumen liggoto on liggey baɗo noon ñande nde ɓe jalti bandiraɓe wonko ɓe kaali ɓe mbi fodde wonde lebbi 6 ha ɓene liggo e liggeyo kono hande ɗo yarete ene woodi ministére uji 6 ɗi ganduɗa ɓe ene cohla no feewi sabu ndeɗo bonande jomum en laaɓani hen woni ministre des mines et de la géologie ministre de la culture et de la communication ministre de la jeunesse ministre des sports ministre de la santé ministre de la femme et de la famille ministre du développement ministre du développement industriel ministre du développement communautaire ɓeɗo pop ene tuuma e bonande fond covid-19 woni 1000 milliards mo ganduɗa waɗanoma beele yo ɓiɓɓe leydi ndi yo naftoro beele fitin o ene ustono ɗumen ɓeɗo ene tuuma e bonande nguɗo ngaalu kono hande ɗo yarete ene sohla ko ɓuuri yawde biyeɗo Abdoulaye Diouf Sarr Mansour Faye Maktar Ba Moustapha Diop Abdoulaye Diop ɓe ene joofa ko ɓuuri yawde kono noon ɓe mbawa finde tan ɓe mbiya ɓe ngare holko laawol wi alay sago ɓe dutto assemblée nationale ɓe mbiya hamin cohli ɓe ƴeewene min soɓe mbawi arde ɗum ko assemblée nationale député ji dokkata nden yamirore e on saaha ɓe puɗɗo noddede ɓe ganduɗa ko kañumen goni halfinaɓe oɗo liggey woni pôle judiciaire o ɓe mbi koɓe jooɗi ko e ɗiɗo lebbi 6 ɓe kefti fodde wonde 92 oto ko leydi ndi jeeyi won heeroriɓe ɗumen mbatti jeeyi munen ɓe mbaɗi ɗumen saisi ɓe kefti fodde wonde titre foncier ji 10 ɗo yarete ene waɗi titre foncier ji 2 ɗi ganduɗa woni wattama e inde laamu leydi Senegaal e nder ɗiɗo lebbi ɓe keeɓi fodde wonde 16 milliards e nder ɗiɗo lebbi
ɗo fof ko kaalisaji ɓiɓɓe leydi ndi fof ndenni woodi ɓe ganduɗa mbatti ɗumen jeyi mumen kañum e ɓesguji mumen bandiraɓe haala ka noon ko ɗo fuɗɗi mbaton hakkillaji on mo ganduɗa kañum woni das ministre de la culture ko ɗo noon haala ka fuɗɗi bandiraɓe ɓe gittino fodde wonde 1 milliard ɓe dokki ɗum société biteɗo sodav toppiri ko affaire nalankoɓe caggal activité ji natti wadde yimɓe fof ene wayno jottima e doole munen jottima e mbawko munen wiya oɗo 1 milliard dilloɓe e culture nalankoɓe amoɓe naggam e naggam moni kala yo wonko heeɓi hen das o wi e 1 milliard o ɓe gitti hen 490 million ɓe dokki ɗum wiyaɓe yo dokke ɓe dokkiri ɗumen no poti ni rokkirde ɓe mbaɗi no ɓe poti ni wadde ene wondi e kayitaji justification kayitaji ɗi kolliroji ɗeɗo 490 million ɗiɗo no dokkirani ene rewi lawol heddi 560 million e on saha ko Abdoulaye Diop woni ministre de la culture o windi Macky Sall lettre wiide ɗum e milliard momin dokkano on min dokkiri ɗum ɓe min poti rokkude kono ene heddi 560 million Macky Sall winditiɓo waɗnimo liste 16 ténor holko woni ténor artisaji mawɗi 16 nalanke mawɗo gonɗo e leydi ndi Macky Sall waɗani ɓe liste waɗori hen moni kala ko rokkete wi ko kaari e kaari moni kala yo rokke ha sabba tellement ɗum ko dage o wi e sekuji ɗi waɗi capturé ko 16 ténor moni foof ko rokkete noon ene hen o wi ko Macky Sall waɗni ɓe on liste e nder ɗum nde ɓe dokki ténor uji Sénégal naaɓe ɗi hawri ko 3 million joni noon hol wonɓe ténor musique sénégalaise ko holɓe Macky Sall wiyata ténor holɓe Macky Sall wiyata nalankoɓe mawɓe kono ɗum fof e waade noon nde ɓe ƴetti liste o ɓe dokki wiya yo rokke ɓe hawri ko 3 million waddi ene foti heddade 260 million hoto ɗum woni walla bandiraɓe beele nde ministre de la culture windi Macky Sall wi ɗum ɗo ne heddi omo foti feccitade wiide dokke kaari walla Kaalis o foti kurtade trésor là waɗi point d'interrogation bandiraɓe waddi haala mawko nena ɗo goɗɗum ko wona ɗum ɓe wiyeteɓe communicateur traditionnel mawɓe ñeeñɓe walla mawɓe awluɓe walla mawɓe haaliyankoɓe moni kala no famirta keeɓi 50 million kono arino e haalande ñanden ɓe dokka ko 150 million ɗum allahu alamu joni noon pourquoi ɓen dokka beele kamɓe pop ɓe keeɓi heɗɓe tambaɓe heɗɓe matamɓe heɗɓe dakar ɓe enen so wiyama communicateur traditionnel tan ene woodi wiyeteɓe ko ɓe goni communicateur traditionnel holko wonno noon darde mabɓe e on saaha holko wonno liggey mabɓe e on saaha en jii Elas Abdoul Aziz Mbaye mam fama noddanomo hen haali hen allahu alam bandiraɓe ɓe ganduɗa kañumen goni sous secteur de mode et stylisme keeɓi 50 millions e sous secteur patrimoine historique heeɓi 20 millions bandiraɓe ɗiɗo million ngaji pop beele pawama e lawol no fotini fawirede lawol e holko saabi ɓeɗo ene dokke beele ɓe ene poti rokkede ahan kay haɓe poti rokkede ala kay ɓe potani rokkede ɗum ko neɗɗo o ñawenta ɗum hoore muɗum Kaalis yaltiranoɗo o noon poɗɗen andude o yaltiranano dandude ɓe ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi natti yaltude nene goni e galleji munen ene mbiya restez chez vous jooɗoɗe e galleji moɗon wadde noon so neɗɗo a wi neɗɗo yo jooɗo sa humi jawdi adanat ɗum ñayko adanat ɗum gooƴe adanat ɗum ndiyam sa wi neɗɗo yo jooɗo wodata no mbaɗanɗa ɗum waɗa ko ñamowo ko jaro joom ɓesgu joni noon bandiraɓe haala ka nen ɗon goɗɗum ko jinmi yo en pamodir ɗo yarete Ousseynou Ngom on mo ganduɗa kañum ko ancien d'âge ministre de la santé omo tuuma fodde wonde 350 millions 700 mille ko ɗum woni ko tuuma o ƴetti walla ko tuuma ene majji e banggue makko o wi alade ko mbiɗon ko wona ɗum mi ƴettani ɗum hay sinno kam taw o jaɓani ko wiya ko ɗon e ɗon o fawi e tabangal caution fodde wonde 220 millions garanti o ɓeydi hen immeuble R+2
204 mètres carrés woni ko zone de recasement Vokam. So galle o hisama valeur mudum ko 224 909 624 francs. Bandiraɓe point d'interrogation e dendagal ɓeɓe ganduɗa ko liggotoɓe état o, ko dendagal ɓeɓe ganduɗa ko liggotoɓe e laamu. Kanko e baɗo no wayi. Bandiraɓe ƴeewe tan d'âge so tawi tan keppama yaltini ɗum ɗo pop ene waɗa garanti. Bandiraɓe parfois yo en liggoro haqqillaji men, en mbawa wiide kaari ƴetti kono eɗen poti andude koye men holto oɗo neɗɗo heeɓi nguɗo ngaalu e jiiran ɗiɗo duuɓi tan o neɗɗo foti heɓde ɗum. Wadde ganden goo Kaalis covid-19 saatunde Kaalis o rendinande nde ɓe mbiyata en yen jooɗo nde ɓe ene maayi hôpital uji ngala masque, ɓe ene maayi hôpital uji ngala pikkiraji, ɓe ngala poɗɗe, ɓe ngala forote, ɓe ngala masque ji, ɓe ngala oxygéne. E on saha nden yimɓe ɓe ganduɗa gonno e porfidde e dow yimɓe ɓe kañumen ene ngalda hen te tawa yimɓe ene maaya. Yimɓe cafti nande hôpital uji ɗi ganduɗa ngala javel, ngala détergent, ngala ɗum. Kaalis ari yimɓe mbaɗi doole munen hakke ko mbawi, woodi ko ñamla sababude ɓesgu leydi ndi, woodi ko foti mahede sababude ɓesgu leydi ndi haɓade oɗo rafi coronavirus. Ndeke e on saha ene woodi ɓe ganduɗa hay hunde ala ko woni peeji munen e peccorɗe munen so wona yo ngujju nguɗon ngaalu ene moftana ɓesguji munen. E saarude neɗɗo yaltata hawra e laamu, hawra e polisaɓe fiye. E saarude neɗɗo yaltata sellani ronka heɓde oto sababude otoji fof mbiyama yo nattu couvre-feu waɗama. Saatu nde wiyete l'heure est grave. Saatu nde jumaji gudda, nde jamaji gudda, nokkuji fof gudda, ene woodi yimɓe ɓe ganduɗa nde ko gonno koye porfidde e nden niɓɓere ene ɓamto hen. Bandiraɓe ɗin rapport aji noon janino e leydi guila président Macky Sall ene ɗo wonno. Holko hadno oɗo pôle judiciaire nden ummade Allah walam ko raɓɓiɗi tan kam ɗo yarete. En jettat Allah, jetten oɗo régime saabu so wonano ɓeɗo ma aduna egge lahara hoɗe pillage baɗaɗo e fond covid-19 o taw en gandira ɗum ha abadan da e man dappat. Ɗo noon ɗo yarete hewɓe hen mbay kono uraɓe lekki, moni kala ene haala, moni kala ene duga, moni kala ene waɗa défendre, dokkannoɗo ɗum kalis, dokkannoɗo ɗum maaro, dokkannoɗo ɗum nebam, moni kala nene duga e dendagal ɓeɓe ganduɗa ko rokkonoɓe kaalisaji yo jaa e réseaux sociaux ji, yo jaa e téléji, yo jaa e radio ji, yo mbat défendre luuke yo gonga majju. Kono noon wawi kefeero ko keftoto ɗum. Bandiraɓe joni noon mi wino on ñanden moni kala yo fat animateur mum ma nodde, moni kala yo fat ceerno mum ma nodde, moni kala yo fat ministre muɗum walla maire mum walla directeur muɗum walla almudu mum, moni kala yo fat ma nodde. Noddede noon kadi firtani ka gujjuɗo, noddede kadi firtani ka baɗɗo ko rewani lawol. Aɗa wawi noon rokkede ngaalu kewɗo mbiyeɗa ya feccodir yimɓeɓe kaari en ɓeɗo an foti rokkude ɗumen. En nani hanki nalanke mawɗo biyeteɗo Souleymane Faye, hay goto wawi wiide Souleymane Faye wona ténor, o wi kanko waɗa kako 100 000 francs. Bandiraɓe hol bawɗo limtude nalankoɓe les ténor sénégalais nalankoɓe tawa limata hen Souleymane Faye, o wi kanko 100 000 francs o heeɓi. Joni noon neɗɗo so tawi a rokkama million ngaji 10 ya feccu yimɓe alay sago noddeɗa, gadda justification labɗo, gadda kayitaji labɗi, kaari e keeɓi, moni fo heeɓi ko tel kaali soko heedi yijji walla kaali so heddi bujoy ɗi ko ɗo goni walla ha ɗini. Kono yo laaɓ cer fond covid-19 o, yo laaɓ cer ande hol bonnuɓe ngaalu leydi ndi to banggue fond covid-19. Min mboɗo laaɓa ko bonna ɗo ko woni hen ko heewi ko fonno telloyade e guure towɗe ɗe yahani toon. Min mboɗo laaɓa ɗum département ji towɗi ɗi, commune aji towɗi ɗi, hayso wonko yalti hen wonen ɓe ganduɗa jooɗi hen ko maire uji, won hen jooɗi hen ko député ji, won hen jooɗi hen ko responsable ji politique dokkiri yimɓe munen tawa won fonnoɓe hebde mana ɓe keɓani. Wadde ɗum ɗo yo laaɓ te laaɓat cer so Allah jaaɓi, te laaɓat cer so Allah jaaɓi. Ɗum ɗo noon wona politique de ko ngaalu leydi ngo ganduɗa yimɓe ne ponno yurmade yimɓe mbaɗani ɗum ene mbaɗa ko weli ɗumen ene bonni ngaalu leydi ko ɓen goni e haaldede. Yo gartir ngaalu ngu ko yeeso noon fayi ɗo yarate ko joni nague fuɗi ko yeeso fayi. Woto neɗɗo meeɗ miijade ene wawi ɓoccitade ɗum ɗo, hay goto ɓoccitako ɗo. Kala bannoɗe hen bonande ma nodde, kala fof non ko mbawɗa wonde, casquette fof mbawɗa jogade
ɓe wonɓe ɗo ɓeɗo waɓɓe point de presse so tawi keɗoriɗa ɓe ko haqqille ka neɗɗo a andat ɓe ko kalata ko pawi ko ɗum koto laaɓi ene wondi e nunɗal ene wondi e gandal ene wondi e détermination heddi noon yoɓe guddu laaɓi ɗi noddaɗo foof yo ya notoyo kala ƴettunoɗo e ngaalu leydi ndi noon woni covid yo walla ƴettuɗa e leydi ndi kala ɗo mbawɗa wonde yo ɗum wiye teɓ e junggo ma yo waɗe saisi wotoɓe cokki yimɓeɓe ngaalu ngu perda noon ni procureur o wi objectif mabɓe wona sogde yimɓeɓe objectif mabɓe ko artirde ngaalu leydi ndi yimɓe mbawa joɗade ɗo ñamata jarata hunde fof ene seeri kala ngaalu garɗo wooda yimɓeɓe ganduɗa keede hen ene mbaɗa hen mana ko weeli ɗumen ɗum gasi ha laaɓi cer yo gas ha laaɓa cer ɗo yarete ay oɗo régime yimɓe tato gañi o régime yimɓe tato cali oɗo régime ɓen goni ɓe jiɗano yoɓe ngar ha hande ko ɓen continue e yoɓe gummo ɗo woni holɓen mawɗo mo ɓennani jiɗɗo ɓesgu leydi ndi woto ɓennu e suka mo anda nafoore mum miijaki janggo mum e gujjuɗo ngaalu leydi ndi ene jooɗi hen ene yiɗi luuke yo gonga majju kono kala ɗo neɗɗo wawi wonde ene wawi wonirde ene foti duwanade ɓeeɗo yo allahu lamɗo o walluɓe projet moɓe ƴetti o e laaɓal ngaalu leydi ndi ha laaɓa cer ngaalu ngu artire waɗe e leydi ndi taw moni kala ɗo keɗɗa banggue mo koɗɗa no koɗirɗa aɗa yiito hen hoorema ɗum woni gonga bandiraɓe ɗum woni gonga kono so tawi on ɗon keɗo oɗon keɗoro haqqillaji on gandat fond covid 19 piage baɗaɗo hen o neɗɗo wawa haalandema heddi noon kala biyaɗo kirtip yimɓe gona e lugde ko politique jaguimo ko politique wonmo ganduɗa ma wonɗo duuɓi ujunna sappo jogode milliard ha goto wiyata ɗum cocori nde tawno fawi ɗum koto laaɓi gande noon guila e temps Senghor ha ɗo yarete en mbiyani foof noon kono eɗen joguino won hen ardiɓe hay hunde ala ko waɗi ɗumen intéressé sona koye munen e ɓesguji munen mbaɗi piyas ngaalu leydi ndi kala ko leydi ndi jeeyi kañumen jooɗi hen hande ko milliardaire uji walla ɓesguji munen ko milliardaire uji tawa ko ngaalu leydi ndi jomunen manan ƴetti yo Allah dandu yimɓe ɓen gudde tan bandiraɓe ɗeɗo balɗe en jii toon nokku ene wiye Brésil suka goto Senegal najo fellama toon yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah harnumo aljanna bandiraɓe alay saago gartiren haqqillaji men gila ɗo e nder leydi ndi ha caggal leydi ha tengti e ɓiɓɓe leydi ndi enen pop en jii vidéo Sénégal naaɓe heewɓe kaali hen wonde ne wiye ɓiɓɓe leydi ndi ene maaye caggal leydi ene mbare caggal leydi wona laawol kono noon neɗɗo kala ɗo balɗe mum gasi ko ɗon heddoto e dalilu foof mbawɗo wonde kono oɗo vidéo bandiraɓe enen pop en jii so wonamo balɗe mum gasi waɗirta réagir no waɗir réagir ni enen pop en jii poɗodiral makko hakkude makko e force de l'ordre brésilien ɓe fiirade ɗumen hoccude en ganda ko jamdi en ganda ko leggal aɗa fiya jomumen aɗa darto wonɗo wonanno taaro yirillo o wonta hay 2 secondes wadde jiɗɗen ko wiide yimɓeɓe yoɓe jogo comportement moƴƴo guila e nder leydi ndi sahante noon soɓe jeehi leyɗele goɗɗe neɗɗo hay leydi ma aɗa foti jogade comportement moƴƴo kadi hay goto ala droit dartade force de défense et de sécurité caggal hay sinno gonɗa cikkuɗa gonɗa koye lawol sahante noon a wonani e lawol yimɓeɓe yoɓe goppu wiide haaɓe darto force de l'ordre hay sinno force de l'ordre toñima an a ala droit yoftade ɗon e ɗon poɗɗa ko portude plainte sahante noon hoccude jamdi ene dartodira e jomumen ene wiye ene fiya ɗumen bandiraɓe yimɓeɓe yoɓe kormo luwaji ɗi ganduɗa kala leydi mbawdi wonde saɗa yiiɗi hisde saye e leydi janandi eto tongade e tugnade e sarɗiji leydi ndi koɓe jaaɓi e koɓe cali gona e kisal kono enen eɗen teski hayɗo e leydi ndi kala ko yimɓe mbiya woto mbaɗ yimɓe ko ɗum mbaɗa so wiyama woto jeeyeɗo ko ɗon yimɓe jeeya woto duufe ɗo mbalit ɗon yimɓe dufata woto taroɗe ɗo ɗon yimɓe taroto woto mbaɗe ɗo kantine ɗon yimɓe mbaɗata kantine so laamu ari noon gam reftindir ɗum e lawol yimɓeɓe gona e wiide ko ɗo min gonno ɗo min keɓata arsugaji amen ɗo min keɓeta komin ñammina ɓesguji amen beele saɗa ñammina ɓesgu maji tout est permis gonaɗo welma jeeya ko welma jarano welduma est ce que foti yamira hay sinno ko ɗon keɓata ko dokkuɗa ɓesgu ma aɗa foti wawde etade hormade lawol leydi ndi kormoɗa woɓɓe saabu wontaɗa wona an tan jeeyi so wiyama bedda ko bedda buur ko enen foof wadde woto ƴetto gueɗel ma ƴetta gueɗel am yoɓe kormo leydi ndi ɓe jeeyi foof yoɓe kormo luwaji mum ɗo wawi wonde foof neɗɗo kadi wasa foɗodir e force de l'ordre ene wiya ene findira e muɗum kala ɗo wawi wonde hay soko ɗo sa waɗi ɗum andan mon ko mbaɗɗa bandiraɓe Allah jarama on jarama min calmini on émission Sénégal men hannde haɗa ɗo henna ha jana wonde